Lamiɗo a wawata ettugoya. Lamiɗo war hocca. Laaru no kugal Allah woɗiri ngal o huwata asiri fuu. Ɗum ɗon siftorana mi yidde maako duminde ngam am, ngam ma. Allah tagi ɗum fuu. E gonga mi ɗon seka to o ɗon yi'ammi, sakko ma o andanmi. Allah jawmu bawɗe tema o yiɗanno goɗɗo ceniɗo, amma na goɗɗo bana am. Rifka, tanni to a wondino be amin nder duuɓi 3 ɗi o jangini min. Mojibo Yesu. Safira. Wolu wala mako Mariyama. Yewtumin tari amada. Oho, woɗi. Nasse. To, en puɗɗira diga fuɗɗode. Nde a foti be Yesu. A'a, ngam pama tariha Yesu boɗɗum sey puɗɗiren diga fuɗɗode. Banno bindi ceniɗi andinta en. Ha fuɗɗam, Allah tagi lesdi, fuɗo, dabbaji, colli e ko woni nder mbeela. Diga lesdi o tagi neɗɗo arandejo, nden o fufi pofɗe ngendam nder kine maako. Neɗɗo artuɗo o ewnama Adamu. Allah wi ɗum woɗayi neɗɗo yeɗa feere mum, mi waɗanan mo goɗɗo nanduɗo be maako. Nden Allah ho'i beccal Adamu gotal waɗani mo debbo inde maako Hawwa. Adamu be Hawwa ɗon no jeeɗi nder jarne boɗɗe ɗe Allah tagani ɓe, ɗe ewnama Adnin. Allah ɗon no wanca e wolida be maɓɓe nder jarne, wala no bone, torra e mayde. Allah wi Adamu, a wawan nyamugo ɓiɓɓe leɗɗe gonɗe nder jarne fuu, amma ta nyamu ɓiɓɓe lekki ki waɗata anda boɗɗum be kalluɗum, ngam nyande to a nyami ɓiɓɓe lekki man a mayan. Amma nyande feere sayɗanu esti Hawwa. O ho'i ɓendalore lekki man o nyami, nden o hokki goriko bo mo ɗon no ɓaddi mo nyami kayum bo. Kuugal cemtiningal ngal soyde ɗowtare Adamu be Hawwa wonni narral gonnongal nder jarne, narral hakkunde gorko e debbo e narral hakkunde maɓɓe be Allah. Neɗɗo hitama yeɗugo nder ngendam catuɗam, debbo dañan nder bone e gori ko lamantomo. Amma Allah waɗi alkawal nyalade wonde daygol debbo ɓiɗɗo maako halal tammi namgo hoore mboodi. Nder bindi ceniɗi Allah de'itino wolwi do dabare ngam wartirgo narral e teddungal tagle muɗum. O andini dabare man seɗɗa ha annabi Ibrahima. Ibrahima nuɗɗini Allah e teddini mo. Allah inani Ibrahima no o barkiɗinan mo, nden ummatoje fuu keɓan barka dalila maako. Nyalade feere Allah fondi Ibrahima. O wiimo o ho'a ɓiɗɗo maako o li'anomo. Ibrahima andino be ɓiɗɗo muɗum Allah waɗani mo alkawal no daygol maako ɗuɗan e no ummatoje fuu keɓan barka dalila maako, amma o nuɗɗini Allah e o ɗowtani mo. Allah ewni, Ibrahima, mi andi jotta aɗon ɗowtanomi ngam a salaki li'anago yam ɓiɗɗo ma giɗaɗo.
Ibrahima yi jawdiri kombi muɗum o li'i ndi kisetenga battundi ɓiyiko. Jawdiri layhanondi battude ɓingel Ibrahima laatino alama ɗinare taskara Allah. Dabarewol ngo'ol nattinan naalore hakke e mayde ngol mo'itinan gondal maako boɗngal be gorko e debbo. Nazaratu wodi no paño waɗino alkawal tegal be gorko bi'eteɗo Yusufu. Inde maako wonno Mariyama. Jomirawo ɗon wondi be maɗa e o barkiɗinima. Ta hultor Mariyama ngam a heɓi moƴƴere Allah. A reedan a dayan ɓiɗɗo gorko. A hukan mo inde Yeesu. Min mi anda gorko sam, noy ɗum laatorto? Ruhu ceniiɗo waran dow maɗa e bawɗe Allah ɓaŋiiɗo ngaran dow maɗa bana ɗoodi. Ngam man ɓiɗɗo mo dayata ɓe ewnotomo ceniiɗo e ɓiɗɗo Allah ɓaŋiiɗo. Elisabeth bandirawo maɗa ɗon be reedu ko nde o naywi. Ɓe mbi'ino mo o dimaro bo, amma jonta o wodi reedu lebbi 9 o. Wala ko saɗani Allah. Min mi korɗo jawmirawo, ɗum laatanoyon fodde wolde maɗa. Nden Mariyama doggi dilli ha denɗum Elisabeth. Elisabeth. Mariyama. Denɗam Mariyama. Ase ɗum gonga. A barkiɗinaɗo ko ɓuri rewɓe fuu. Barka laatano ɓingel gongal nder reedu maɗa. Min mi moy ha mi heɓa sa'a ka'a ha dada jawmirawo am wara ha am. Diga nani mi kofgol maɗa ɓingel gongal nder reedu am dimbake be seyo. Ɓernde am ɗon manta jawmirawo. Yonki am ɗon heewi seyo ngam Allah kisnowoyam. Ngam o wudinayi am min korɗo maako lesɗo. Diga jonta yimɓe fuu mbi'atan barkiɗinaɗo. Yeesu dañama ha baytilama nder ñamnirde dabbaji ngam Mariyama e Yusufu keɓayi nokkure nder saare hoɗɓe. Moɓre malayka en goyni ɓesnuki maako. Nde wakkati jullugo ɓingel yotti ɓe indi ngel Yeesu bana wiigo Allah ɗo hisna. Mariyama e Yusufu njaari ɓingel nder haykaliru yeeso jawmirawo. Diga nango tariha maako mi andi Almasiihu feerotiri be ɓi Adamajo. Ɗume malaikajo yiɗi wiigo nde o ewni Yeesu ɓiɗɗo Allah? Fakkat wala ko hawtino Allah be debbo na? Kai nanon sam. Siftor Mariyama andano gorko. Mariyama reedi Yeesu diga bawɗe kayefi ruhu ceniiɗo. Wala ko salorta Allah. A nuɗɗinayi ɗum na? Ko nde dañeki maako laatake kayɗini ɗum? Yeesu dañama diga debbo bana an e am. Amma o ɓuri non. Ndaye hakke. Njaɓe ngiwam baptisma. E Allah yaafoto hakkeji moɗon. Allah be hoore muɗum wi ɗum yaake Yohana baptismajo ɓi Elisabeth ɗon no yiwa worɓe e rewɓe ngiwam baptisma ha maayo Urdun. Min miɗo yiwa on ngiwam baptisma nder ndiyam.
amma goɗɗo ɓurɗoyam bawɗe waran. Mi he'ay ko fistugo ɓoggi paɗe maako. Kanko o yiwan on giwan baptisma be ruhu ceniɗo e be yiite. O sendan gawri e yaande. O moftan gawri ha bembal maako. nder ruhu ceniɗo jippi dow yeesu bana poola. sawtu iwi ha asama wi'i, an woni ɓiɗɗo am giɗaɗo, ha maɗa jo'inmi ɓernde am fuu. ɓaawo baptisma maako yeesu yehi nder berniji, o jangini, waaju maako sembiɗini bawɗe maako bo. na o ɓi mariyama na? ii ɗum kanko. ruhu jawmirawo ɗon dow am, o suɓiyam ngam mi waajina laafuɓe habaru seyo. O neliyam mi yeynana haɓɓaɓe joofeeki, wumɓe bo mbumta, ngam hokkitirgo jooɗiɓe nder kaɓɓorgol dimɗinki e yeynugo nduuɓu moƴƴere jawmirawo. O ɗon wolwa boɗɗum. hande wolde nde gonɗi nden on ɗon nana nde. wolde nde laaɓi, amma sey almasihu tan gonɗinta nde. noy ɗum heɓtorto? na goɗɗo gooto bolle maako kayɗini, e be kayefi maako ɗuɗɓe nuɗɗini. ɗum kayre fayin. ɗum tawan mo fayin. ɗum moy? ɗum modibbojo o mo nasaratu, yeesu. sannu dillu diga ɗo, a jaɓɓaka ha ɗo. a soɓatano sam ngam yi'ugo mo. mariyama, ɗume ndenata diga amin yeesu mo nasaratu? min andi mo gonɗa, a ceniɗo allah. silwa ruhuji kalluɗi vurti diga debbo o maayi. o mbari mo. o meman mo. kay goɗɗo ceniɗo waɗata hunde bana nde'e. mariyama ɓiɗɗo ibrahima, o yamɗiti, o yeeɗiti, ɗum kayeefi. neɗɗo o moye? o ruhuji ɗoɗɗowtanomo. ɗum kayeefi. ɗum kayeefi. no ɗum waɗorto? usekko. usekko.
useko ɗuɗɗum. Diga nyalade man kocumi anniya tokkago mo. Mi yiɗi no waɗugo ko fottanta Allah. Neɓi miɗon yeeɗi nder semtende, amma Yeesu hokkitiyam daraja am. Bawɗe maako ndiwi ruhuuji kalluɗi ɗi'i. Giɗaɗo am. Safira. Dina, a yi'i kayefiji maako e a nani no o janginiri. Oho. To a andi ngam ɗume ngudinmi ko ɗume fuu ngam tokkaago mo. E na min feere am. Min ngoodi no weelo ɓalinkeewo e ruhinkeewo, e min mari no haaje ɓe kolla min laawol Allah. Ɓaawo duuɓi ɗuɗɗi nder semtende e haɓre, luttirɓe tammunde nder amin ɗuuɗaayno, amma Yeesu waddi tammunde nder garki mum. Moy? Ɗum sukaajo. Ɗum bajjo mo debbo jurumɗo. Suka umma. Annabojo mawɗo wangi cakka meɗen. Allah wari hisnugo ummatore muɗum. To on ɗon giɗi yiɗɓe on tan, mbar jaari ndiye ndeno ton? Ko hakke en bo ɗon giɗi yiɗɓe ɗum, e to on ɗon mbaɗana yiɗɓe on tan boɗenga, mbar jaari ndiye ndeno ton? Hakke en bo ɗon mbaɗa non. Ngam ɗume ma o memi mo? Ama wolwanimo. Ɗum fottanayi am sam. A'a, giɗe konne en moɗon. Ngaɗaneɓe mboɗenga ngu'e bila tammorago. Nden kam mbar jaari moɗon mawnan, e on laatoto ɓiɓɓe Allah ɓaŋiɗo. Ngam o boɗɗo ha himɓe ɓe gettata e halluɓe. Laate enɗoɓe, bana no baabirawo moɗon laatori enɗowo. Yeesu ɗon no ekkitina no Allah jogori halluɓe, na bana konne en ɓe o halkata, amma bana baali majjuɗi ɗi o yiɗi hisnugo e wartirgo nder walde. En andano dabare nde'e nde yiɗugo yimɓe e joɗadago be maɓɓe handani no ɓen ɓe ganyuɗen waɗi duuɓi le'i jillidirɗi ɓe ɗabiyaji kalluɗi ha gite men, ha waɗi ni Yeesu be hoore mum alinake yaltugo Samariya. Ɗum moy debbo mo yimɓe fuu jawi? O Samariyajo. Na ɗum he'ina? War dillen coodoyen nyamdu ta moodi bo reena en. A hokkatam ndiyam mi yara? A yahudujo, min mi Samariyajo debbo. Non ƴamrata yam ndiyam yarugo? To a andino dokkal Allah e ƴamanɗo ma ndiyam yarugo, ɗum an ƴamannomo, e o hokketeno ndiyam ngeetam. Jawmirawo,
a woda ko nyadira bundu bo don luggi to keɓata ndiyam man ɗum kaka amin yakubu wasani min bundu ndu o yari ha maru non ɓikkoy maako e tokke maako a wi a mawni ɓuri baba amin yakubu ko mon yari ndiyam ɗam ɗum ɗan fahin amma jaranɗo ndiyam ɗan dokkanmi mo metata ɗomɗugo sam amma jaranɗo ndiyam ɗam dokkanmomi ha yotto ngendam dumiɗam jawmirawo hokkam le ndiyam man ngam ta mi meta ɗomɗugo e ta mi meta warugo nyeɗa haa ɗo ya ewnoya gora nden lortoɗa mi wala gorko a wodi gonga nde mbiɗa a wala gorko a terino be worɓe njowo mo gonduɗa jonta na ɗum gora a wi'iyam gonga mi faami a annabojo kakiraɓe am samariya en ɗon no cuɗitina allah dow hosere nde amma onon yahudu en on mbi sey ha ursalima ɓe cuɗidanta allah nuɗɗinam debbo wakkati warande ɓe cuɗidanta babirawo ko dow hosere nde ko ha ursalima onon samariya en on andamo cuɗidanton amma wakkati ɗon wara ɗum waɗi jonta ma ha ruhu banginangu gonga allah wawna himɓe sujidango babirawo ko toye fuu allah o ruhu sey be bawɗe ruhu maako goɗɗo heɓata sujidango mo be gonga ɗum debbo o ngam ɗume wolwantamo o andi o moyna mi andi no almasihu waran e to o wari o andinan min kuje fuu min woni kanko ngare ngi'e neɗɗo biɗo yam ko ngannomi fuu ngare na kanko woni almasihu bo almasihu annabojo inaɗo saɗan kam ngare ngi'e ngare modibbo nyam hunde seɗɗa mi woodi ko mi nyama nyamdu ndu on anda onon ɓe dokkuɓe mo ko o nyamana nyamdu an woni huwugo muyo nelɗoyam e waɗugo ko o halfiniyam ƴamde ɓendi nde ɗon taski sodeego ndaare waranɓe ɓe kubarwol belgol ngam samariya en yimɓe berniwol ngari ha yeesu ɓe torimo o ekkitina ɓe min jooɗi ton nyalɗe ɗiɗi e samari en ɗuɗɓe nuɗɗinimo moy ha moɗon be dabare mum wawi ɓesdugo balɗe mum ko seɗɗa to ni laatake on ngala bawɗe ko seɗɗa ngam ɗume cuklantoɗon luttuɗum ndaare pindi ladde no ndi mawnirta ndi huwata ndi saññata ko suleymanu be teddungal muɗum fuu meeɗay ɓornago limse boɗɗe bana pindi to ni allah ɓorni geene her gese tammiɗe sakkinego jango nder yiite o huwanan on boɗɗum ko ɓuri ɗum onon famɗan nuɗɗinki en mawni nuɗɗinki amin to ni nuɗɗinki moɗon heino ko ban gawel citta on poti wi'ugo lekki ki'ato ɗo fa e yaɗisa ha nder mbeela
ki ɗowtanto on. Woodi ko nassinta himɓe nder hakke tum, amma bone woodani neɗɗo mo laati dalila man. ɓurani mono to ɓe kaɓɓi hayre mawnde haa daande maako, nden ɓe cakkinimo nder mbeela dow estugo gooto haa famarɓe ɓe'e. Be ɗume laamu Allah nandi? Nguɗon nandi be gawel citta ngel goɗɗo ho'i aawi nder jarne muɗum. Gawel ngel fuɗi warti lekki kaytuki, nden colli asama ngari nyiɓi dow lice maaki. Mi wi'ata mi faami fakkat ko o wolwata. Noy nyamrata e jardata be jomnoɓe e hakke en ɓe? Hakke en! Yamɓe ngala haaje kurgowo, so na nyawɓe tan mari haaje maako. Mi ewnaaki nantiɓe ngam tuubu, amma hakke en. To mi heɓanno mi mema mo tan, mi yamɗi tan. Moy memiyam? Goɗɗo memiyam, ngam mi andi woodi bawɗe ngurti to am. Min memima. Miɗon no torro ngam nyamɗilgo iyam duuɓi 12. Emi majjini ko marmi fuu haa hurgoɓe. E nde kooli am memi limse maɗa, mi yamɗiti. Ɓiyam debbo, nuɗɗinki maɗa hisnima. Ya jam. Mi yetti. O ewni mo ɓiɗɗo debbo? O goɗɗo on bana ko dokaji men mbi coɓɗo duuɓi 12. O yurminimo o hokkitimo neɗɗaako maako. Mi anda ko ɓuri yamɗitingo, bawɗe Yeesu ko yurmende maako. Ta kule onon tokkere famarde, ngam ɗum fottani baabirawo hokkugo on laamu mum. Corre ko marɗon, nden dokke talaka en ceede man. Paggore dow her jawdi mon wonnatako e re'ata sam. Haa ton wala gujjo heɓata jokkaago ndi, wala ngilngu jokkoto ndi. Ngam haa jawdi mon woni ton ɓerɗe mon bo ɓili. Debbo, a yamɗitinama diga jiija ma. Ndaare le, o yamɗiti. Ey, kayɗini ɗum. Ndaare. Ha yefigol goɗgol fayin. Teddungal wodanima, ya jawmirawo. Duuɓi 18 fuu miɗon nder bone, mi yetti Modibo. Nyalde 6 jomirawo jo'ini ngam huugo, a andana nder nyalde man garata nyawdago na nyalde siwtorde. Onon naafiki en,
ko moye ɗon fista nagge malla wamde ñande siwtorde yara ha yarnirde nanon na ndaare debbo mo leñol ibrahima seyɗanu haɓɓi duuɓi 18 ha nayi ɗum hurga mo ñande siwtorde jeeno Allah modibo debbo o tawtorama nder jeenu nder tawreta min annabi Musa winduno ɗo debbo bana o haani barego fiɗen mo be kaye fiɗen mamo be kaye fiɗen mamo be kaye jeeno fiɗen mamo be kaye fiɗen mamo be kaye an bo noy mbiɗa kadi Modibo min godi Seedamku yimɓe ɗiɗo noy gaɗeten debbo o to woodi goto caka moɗon mo wala hakke arta fiɗa mo be hayre debbo toyɓe wala mo hiiti mana ko goto jomirawo to non kam min bo mi hiitatako ma to non yatame to waɗugo hakke wa'a dow balbe am ha ton kam a heɓi yigo mona moɗon toño tawreta ɗow tan ta ko ñande siwtorde hillo hakke en to en acci moɗon tokkita bani yimɓe fuu nuɗinan mo nden mawɓe roma en gara nattinan haykaliru e umatore meɗen fuu ɓe mbawayi no nangugo yeesu be bolle sam sakko ma darnugo kugal pukara en maako amma ɓe ɗon no tiiɗi dow haɗugo mo ta o seedo be wiigo no kanko woni almasihu nden ɓe keɓi goɗɗo banginɗo hoore mum no wawan fasikorago mo yeesu wowi no yahgo be pukaraɓe muɗum dow hoosere jaytun ngam waɗugo do'a jemmare man o nandi cakliɗo masin ngam ɗume on ɗon ɗani umme tore ngam ta jano nder estoje yahuda be hebbaki dokkitirta ɓi neɗɗo jomirawo min godi gafaji amin bisimilla nangeɗe he'i non
on ngari be kafaje e cabbi mi pasowo na miɗon no wondi be moɗon tum nder haykaliru on nangayiyam amma jonta ɗum wakkati moɗon e bawɗe ɗe nyibre. nonge mo sobajo maako jambake mo goto nder pukara en maako ɗum goɗɗo mo min andino e min koolino boɗɗum. aynemo boɗɗum. jemmare man aynoɓe jalimo e tappimo. wi min moye tappima waɗana baako moye fiyete acce mi wi acce gaddemo yeeso dawroɓe. wimin an woni almasihu. to mi wi'i on ɗum on nuɗɗintayam e to mi ƴami on bo on jabatakoyam. amma yeeso ɗo ɓi neɗɗo joɗoto ha nyamo Allah bawɗo. nden kam a ɓiɗɗo Allah? nonnon bana mbiɗa. o wolwi kalluka dow Allah en ngoodi haaje seedoɓe fahina on tunganimo wolugo bana on nani kalluka ka o wolwi ay ɓuɗo en fuu en nanni bolle maako. o do'ama kiita seɗɗo ware en jaremo yeeso pilato. nden ɓe njarimo yeeso gomnajo roma pontiyo pilato. gomnajo mo wala yurmede pilato umri ɓe ɓili yimɓe ujineje dow gafangal. e ɗume ɗaɓititton ha ɗo fajiri cubbana ni gorko o ɗo ummina turtol cakka ummatore amin. fitina caatuga ha luumo nder haykaliru. o waɗi aybe oɗon haɗa yoɓugo jomorgol ha laamiɗo roma oɗon wi'a kanko woni almasihu laamiɗo. laamiɗo an woni laamiɗo yahudu en na? a wi'i ɗum. min ngoda lamɗo sona laamiɗo roma amin sey o ware ngam o waɗi hoore maako o ɓiɗɗo Allah. gorko o waɗay ko ɗume ko he'i mbargo mo. ngam man ndikka mi ɓocca mo nden mi yofta mo. to a yoofumo na a sobajo kaysara. Gafemo. Gafemo. An, ɓoccemo. Ko moy waɗi hoore muɗum laamiɗo turtani laamiɗo Roma. Ɗumen ndenata Pilato. Gaddemo, baremo, ilemo. O waɗay aybe. Bilemo. Abao. Osite. Babatemo. Abao. Osite. Dayaro. Yoribao. Sotu chikaro.
An, rondangal. Go, arta. Bao. Bao. Gafangal. Babirawo yaafa ɓe ngam ɓe anda ko ɓe ngaɗata. Na almasihu na hisnu horema hisnu men. A hulata Allah na o yitama kalkal bana maɗa, amma o waɗay ko halli. Siftoram Yeesu sa'i ngarata nder laamu maɗa. Mi alkinanima hande a natan aljanna be am. Daidai caka nyalauma asama nyiɓɓi bakin sa'iji tati. Babirawo, nder juuɗe maɗa mi halfini nafsu am. Teddungal wodani Allah, fakat neɗɗo o laatino gongajo. Woodi no goɗɗo gongajo nder dawroɓe haala diinaji, kanko o wonayi wakkati hiitaaki Yeesu. Goɗɗo o wi'ete Yusufu mo Arimatiya. O heɓi dungayere diga Pontiyu Pilatu ngam o hocca ɓandu Yeesu, o wallina ndu nder yanade ɓadinde hidde nange muta ngam ɗum nyalade siwtorde. Yaafa min ɗon tokko ɓandu Yeesu. On jaɓɓama, amma ngare nyalade siwtorde ɗon ɓado. Ngam ɗume ɓe mbari mo? To omo Allah no kam,
ngam ɗume o acci ɓe mbari mo? mi ƴamɗe ɗe fuu. Yeesu woodi no bawɗe dow ruhuuji kalluɗi. Ko moye ɓe ɗon no nana mo, o wawata no haɗugo ɓe na? Mi tokki mo duuɓi 3 be tammunde kanko wonno almasiihu iinaaɗo. Joni o dilli. Toye njahanmi? Halaka yurmi. Amma ko tokki woodi saman masin. Alat fajiri cup nyande 3 ɓaawo ɓilki Yeesu dow leggal gaafangal, min lorti ha hawrire be urle taskitinaɗe ngam moytugo ɓandu maako. Hayre sottinama. Yakuba, yaya, keɗe. Hayre sottinama. Min nasti nder hawrire bo wala ko ɗume min tawai ɓandu maako. Ɓe cottini ɓandu jomirawo men diga yanande, en anda toye ɓe jaari ndu. On tawai ɓandu ton, noy ɗum waari? Jehe gi'ane ko'e mon. Nde o yehi o wiɗiti hawrire, Pierre so'iti heddi pukaraɓe luttuɓe. Amma nde miɗon no dari yaasi, miɗon no ƴama hoore am e mi woya. Fakat soja en kocimo, malla mawɓe diina. Ɓe itti tammude meɗen fuu. Ɓe ɗalananno en aka ko ɓandu maako. Debbo, ko waɗi mboyata? Ɓe koci ɓandu jawmirawo am. Mi anda toye ɓe njaarimo. Debbo, ɗume waɗima mboyata? Moy ɗaɓɓititta? Malam, to ɗum an ho'imo bo, wi'am ha njaaruɗa mo ngam mi yaha mi ɗaɓɓita mo. Mariyama. Jawmam. Ta memam, ngam mi engtayi heedi baabirawo am tawon. A geeto jawmirawo. Yaaru habaru man ha derɗiraaɓe am. A uddinayi min. Allah yejjitayi min. Andinɓe. Mi jawmirawo. Mi almasiihu. O geetono na? Oho. Nay. Mayde wala no bawɗe dow maako. To non kam ngam ɗume o maayi? Ngam o jaalo mayde. O wala ko paamumi nyalaade man. Amma ɓaawo ɗon Yeesu wangani min nde ɗuɗɗum. E o jangini min. Ko woni kam hidde Yeesu wara, annabo en filliɓe be lawol bindi ceniɗe andini no almasiihu iinaaɗo yaran bone. Annabi Esaya binduɗo no o yuwama ngam hakkeji meɗen, o nawnama ngam aybeji men, kiita ka o jaɓi hisni en, e ngam kuduje maako en kurgake.
annabi musa fuu andinno naalore allah ɗo dow ko moye ɓilaaɗo haa leggal. Nde yeesu maayi dow leggal gaafangal, o jaɓi rondaago naalore meɗen laarande hakkeji e mayde fuu. Maayigo maako balay haari e ummitaaki maako rimɗin en diga jeyangu hakke e bawɗe nyiɓɓuɗe nder be yeeɗugo nder kulol e semtuɗum haa yeeso Allah. ɗum laati barka ka Allah inani no annabi Ibrahima yaake nde oɗon no wi'a ummatoje duniyaaru fuu keɓran moƴƴere dalila maako. Yimɓe fuu mbiɗa ko rewɓe boo? Yeesu ewniyam ɓiɗɗo Ibrahima, an bo a ɓiɗɗo debbo mo o jurorto, ɓiɗɗo debbo mo o yiɗi barkiɗingo, bana debbo keɓtunoɗo njamu mum ɓaawo asrugo ƴiƴam bakin duuɓi 12. Malla ma ba am gaa'e, ko goɗɗo gooto fotaa yeeɗugo nder kultorengol malla cemtuɗum. En marayi haaje salaago be nyukki-nyukki malla ba dullaaɓe. Yeesu biiɗo be hoore mum, ruhu jawmirawo ɗon dow am, o suɓiyam ngam mi waajina laafuɓe habaru seyo, o neliyam mi yeynana haɓɓaɓe joofeeki wumɓe bo mbumta, ngam hokkitirgo jooɗiɓe nder kaɓɓorgol dimɗinki e yeynugo nduuɓu moƴƴere jawmirawo. Yeesu ɗon no yowa juuɗe muɗum dow yimɓe, ko rewɓe maɓɓe nyawguɓe lardata ɓe ba soɓɓe e o nyawndi ɓe. Oɗon no jangina worɓe rewɓe e ɓikkon, riskuɓe e talaka en, gonga en e hakke en, ɓe fuu oɗon no hokkita ɓe neɗɗaaku maɓɓe be hollugo ɓe enɗam maako mawɗam. Oɗon no yamɗitina yimɓe, riiwa ginnaaji, rimɗina worɓe rewɓe e ɓikkon diga kaɓɓorgol sayɗaanu. Oɗo holla no o mardi bawɗe dow halleende e ruhuuji kalluɗi. Yeesu yeeɗitini ɓiɓɓe rewɓe e worɓe fuu be hollugo bawɗe maako ko dow waade bo. E ko nde sayɗaanu e tokkiiɓe mo tammake no jaalorgal nde ɓe ɓili Yeesu be suufugo dow leggal, Yeesu ummitake diga jonde maayɓe be jaalaago kala bawɗe halleende e maayde. Kanko woni no Almasiihu. Sona Almasiihu inaaɗo mo Allah bawɗo neli foti no waɗugo kayefiiji ɗi Yeesu waɗi. E nonnon bo sona goɗɗo enɗuɗo kewɗo baawɗe e iinam ba Yeesu heɓi hooleego e suuji daneego. Yaake nde Allah tagi duniyaaru, o waɗino debbo e gorko fuu ngam ɓe ngonda be maako e mata seyo maako, kanjum o mari no haaje. Amma en jaɓayino mo, nden en luuti umrooje maako. Kuugal cemtiningal nga'al sendino en be Allah, nden wari wonni jonde holninde hakkunde debbo e gorko bo. Enen ma en tokkitini luutugo umrooje maako. Bindi ceniiɗi ɗon mbi'a yimɓe fuu mbaɗi hakke, batte hakke man ɗum mayde e ceediigu be Allah. Amma Allah geeto yiɗaano laarugo neɗɗo sendiri be maako e non ma be yiide maako, nden ɗon yeeɗa nder cemtuɗum e kultorengol. Kanjum kadi banno o nelirno jawdiri mbaalu sakke haa battudi ɓi annabi Ibrahima, Allah neliri Yeesu maaya battudi meɗen. Ngendam Yeesu mayde e ummitaaki maako moƴƴitini ngondal be Allah her kala ɓen waylitiiɓe hedi maako e ɗowtani mo. E ngondal ngal e kolotiral be Allah ɓangiiɗo walaa kaakaadi, ko to en maayi fuu ngal ɗon. Mbarowo ko e ɓildaaɗo be Yeesu hidde maaya nuɗɗini mo, nden Yeesu bo inani mo, hande a wondan be am haa aljanna. Resuɓe tammunde dow Yeesu kisan yangada nduumika e ngeɗoyan her faada Allah haa foroy. Noy ɓe tokkago mo nder nuɗɗinki. Amma noy o jaɓratan mi? O jaɓɗoyam nonnon bo Mariyama.
noy andiranmi ɗum? nuɗɗinmo, ƴammo ɗum, wolwanmo. Allah baabirawo gonɗo ha asamanji, a ceniɗo e adilijo, mi yetti ngam a yiɗiyam, mi waɗi hakke hedi maɗa. useko maɗa be neldugo almasihu inaɗo yeesu, be sottingo sentende e aybe am. mi yetti bo ngam o maayi mbattuddi am. mi yiɗi mi tokko kisnowoyam geeto. useko ngam a yaafakeyam e a jaɓiyam. amina. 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 mi yetti. mi yetti. yeesu wi baali am ɗon nana sawtu am, mi andi ɗi e ɗiɗo tokkoyam. o andima rifka e o yiɗima. ɗum fuɗɗam gondal duumingal mawnangal. en ɗo ɓesda andugo mo e en ɗo ɓesda hoolago mo. nuɗɗinki men ɗon mawna to en ɗon ɗowtano wolde maako. be torago mo nder nuɗɗinki, e be jooɗodago e tokkiiɓe mo. en ɗon bolwana woɓɓe haala maako be mandago ko yeesu wi'i. Allah barkiɗin on ayna on. mi keɓɗo bawɗe ɗuɗɗe diga asama haa dow lesdi fuu. jehe nder duniyaaru fuu ngaɗe pukara en caka ummatooje. ngiweɓe be inde baabirawo, ɓiɗɗo e ruhu ceniiɗo. ekkitineɓe ko jangini on fuu. ande mi wondan be moɗon haa yottotimmode duniyaaru.